Page 324 e 325 ka tafsiru Al-Qur'ana 2, sura 21. Allah daali, "Wa ma arsalna," men nelaali, "min qablika," immorde ko adite ma, "min rasulin," immorde e nelaaɗo wo, "illa nuhi," sona men wayni, "ilay," faade makko, "annahu," koni, "la ilaha," ala reweteɗo, "illa ana," sona min, "fa'buduni," rewelan. Wa qalu, ɓe wi, "Ittakhadha ar-Rahmanu," o Allah jogitike, "waladan," ɓiɗɗo. Subhanahu, laaɓal wodani Allah. Bal koni, "ibadun," ɓen ko ɓe jiyaaɓe, ɓe wona ɓe wiyeede ko ɓiɓɓe Allah, "mukramuna," teddinaaɓe kadi. "La yasbiquna," ɓe additotako kadi Allah, "bil qawli," e konngol, bi maana ɓe feƴƴitotako Allah. "Wa hum," kamɓe, "bi amri," e yamiroore Allah nde, "ya'maluna," woni ko ɓe woni gollirde. "Ya'lamu," kanko Allah, himo anndi, "ma bayna aydihim," kon kontiri yeeso maɓɓe, "wa ma khalfahum," e kon kontiri ɓaawo maɓɓe. "Wala yashfa'una," ɓe tefanta kadi, "illa liman irtada," si wona on mo Allah wela. "Wa hum," kamɓe, "min khashyati," immorde kulol Allah ngol, ɓe wona ɓe wiyeede ko ɓiɓɓe Allah, "mushfiquna," ko ɓe jootuɓe, ha'anuɓe. "Wa man yaqul," kala kadi wiɗo, "minhum," e maɓɓe, "inni," min, "ilahun," ko mi reweteɗo, "min duni," ko woori Allah. "Fadhalika," Allah daali, haray ko sabu ɗum, "najzihi," min yoɓirta mo, "jahannama," yite jahannama, ɗum le ɓe wowlata ɗum. "Kadhalika," ko woni ni, "najzi," min yoɓirta, "zalimina," tooñoɓe. "Awalam yara alladhina," yiyaali ɓen, "kafaru," yedduɓe, "anna samawati," wonde no kammuli ɗin, "wal arda," e leydi ndin, "kanata," hari ɗi laatike, "ratqan," ko ɗi kolondirɗi, wi'en ko ɗi notondirɗi. "Fa fataqnahuma," min udditi hakkunde majji. Qissa njanono ɗon. "Wa ja'alna," min waɗi, "minal ma'i," immorde ndiyan ɗan, "kulla shay'in," kala hunde, "hayyin," wuuri ɗon. "Afala yu'minuna," e ɓe gomɗinta. "Wa ja'alna," min waɗi, "fil ardi," ka leydi, "rawasiya," pelle, "an tamida bihim," fi wota leydi ndin yiltude e maɓɓe. "Wa ja'alna," min waɗi, "fiha," e nder mayri, "fijajan," laawi yaajuɗi, "subulan," laawi, "fijajan," yaajuɗi, "subulan," laawi. "La'allahum," no gasa kamɓe, "yahtaduna," ɓe feeway. "Wa ja'alna samaa," min waɗi asama, "saqfan," kippoodi, "mahfuzan," reenaandi. "Wa hum," kamɓe, "an ayatiha," gaay mandeji kon kon e asama, "muriduna," e ɓe ɗurno. "Wa huwa alladhi," kanko Allah woni, "khalaqa al-layla," tagɗo jemma, "wan nahara," e ñallal ngal, "wash-shamsa," e nange, "wal qamara," e lewru ndu. "Kullun," ɗiɗo fof, "fi falakin," hiɗi e laawol majji, "yasbahuna," hiɗi fubbo. "Wa ma ja'alna," min waɗanaali, "li basharin," neɗɗo, "min qablika," ko adite ma, "al-khulda," luttugol ka aduna. "Afa in mitta," eyo ko si a maayi, "fa humul khalidun," hara ko kamɓe ni luttooɓe ka aduna. "Kullu nafsin," kala wonki, "dha'iqatul mawti," ki meeɗay mayde. Allahu akbar. "Wa nabluukum," min jarriboray on, "bish-sharri," ko boni, "wal khayri," ko moƴƴi, "fitnatan," ka jarrabuye. Allah ɓuri jarriborgol Lami Abdullahi kala ko moƴƴi kon, min e on ɓe lanjentaade. "Wa ilayna," ko faade ka men, "turja'una," woni ko ruttoto ɗon. Wayliten. "Wa idha ra'aka alladhina," si woni yi'ima ɓen, "kafaru," yedduɓe, "in yattakhidunaka," ɓe jogitotako ma, "illa huzuwan," si wona jalnori. Hara ɓe inna, "Ahadha alladhi," e ko woni o, "yadhkuru," wonɗo jantaade, "alihatakum," reweteeɗi mon ɗin. "Wa hum," kamɓe, "bi dhikri rahmani," e jantagol innde Allah nden, "hum," kamɓe, "kafiruna," ko ɓe yedduɓe ɗum ɗo. "Wa hum," kamɓe, "bi dhikri rahmani," e jantagol innde Allah nde, "hum," kamɓe, "kafirun," ko ɓe yedduɓe ɗum ɗo. "Khuliqal insanu," neɗɗo on tagaama, "min ajalin," immorde hawjere. "Sawrikum," aray mi holla on, "ayati," mandeji an ɗin, "fala tastajiluni," wata on hawjana. "Wa yaquluna," heɓe inna, "mata hadhal wa'du," ko hinde tuma woni nden fodore awa, "in kuntum," so laatike, "sadiqina," ko goonga mo. Allah wi, "law ya'lamu alladhina," hara hino annduno ɓen, "kafaru," yedduɓe, "hina la yakuffuna," tuma nde tawata ɓe wawata heedude, "an wujuhim," gaay geece maɓɓe ɗen, "annara," yiite nge, "wala an zuhurihim," wona gaay ɓabbe maɓɓe ɗen, "wala hum," ɓe wonali, "yunsaruna," walleteeɓe, ɓe hawjirtano nge. "Bal," kon, "ta'tihim," nge aray ɓe, fodore nden aray ɓe, "baghtatan," e juhaye, "fatabhatuhum," nge halka ɓe, "fala yastati'una," ta ɓe taganaka, "raddaha," ruttugol nge, "wala hum," ɓe wonal kadi, "yunsaruna," nettinanteɓe. "Wa laqad istuhzi'a," gomɗi jalama, "bi rusulin," nelaɓe ɗuɗuɓe, "min qablika," ko aditima, "fa haqa," jippi, "billadhina," e ɓen, "sakhiru," jalɓe, "minhum," e maɓɓe, "ma kanu," kon ko ɓe laati, "bihi," muɗum, "yastahzi'una," e ɓe jala. Qul, landa ɓe, "Man yakla'ukum," ko hombo jogani on, ko hombo wawani on, ko hombo marani on, "billayli," jemma, "wan nahari," e ñallal ngal, "minar rahmani," immorde e Allah. "Bal," sikoni, "hum," kamɓe, "an dhikri rabbihim," ga jantagol inde joom maɓɓe, "mu'riduna," heɓe ɗurni. "Am lahum," kano wodani ɓe woni, "alihatun," allaji reweteɗi, "tamna'uhum," ɗino haɗa ɓe, "min dunina," ko wori men. "La yastati'una," awa ɗin wawata, "nasra anfusihim," wallugal hay hoore majji taw, "wala hum," ɓe wonali kadi, "minna," immorde kamen ga, "yushabuna," faabeteɓe. "Bal," sikoni, Matta'na, men dakmiti, haula'i, ɓe ɗo, wa aba'ahum, e babiraɓe maɓɓe ɓen, hatta tala, ha juuti moƴƴi, alayhim, e maɓɓe, al umru, ngurdan ɗan. Afala yarawna, e ka kamɓe ɓe yi'ali, anna menen, na'til arda, meɗen ardude e ndi leydi, nanqusuha, min ɗuytira ndi, min atrafiha, ka sera.